assalamu alaikum ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam e ndimagu safi mankani on calminama onon ɓiɓɓe rimɓe remɓe ndimagu mumen. Mi ari hande gam kadi yewtidde mon nde wonno hewɓe ene nana dande nde taw jiyani jomum. Oɗo woni Djiby Ba lollirɗo ɓiɗɗo pullo yoga hen mbi ko OBS. ɗum noon on calminama kadi calminali kiisɗi nde wonno so tawi a yi ko findinma tan a finat. Min kalami seeɗa ko fati e ko Ousmane Hammadi haali e radio Gorgol ko en tant que nalanke kadi mo ganduɗa keptinaɗo e leñol fulɓe, nalanke biyetenoɗo ko référence leñol fulɓe, ko référence nalankoɓe fulɓe. Rutti hande waɗi ɗeɗo gueɗe kamtorinde yama taw ko ɗaminare tagimo wadde ɗum ɗon. Ousmane Hammadi daro wiya Abdoul Aziz wul Haymel Kibir ko adi foof o anda asko Abdoul Aziz e gueɗel ɗimmel nguel o rutto wi Abdoul Aziz woni koye changement Abdoul Aziz alana enen ɓaleɓe Mauritanie nafoore. Sabu changement Abdoul Aziz adi fof ko arde wari systéme, adi fof ko arde changer réforme. ɗum noon hande saabi ɓiɓɓe Mauritanie ɓiɓɓe ɓaleɓe hewɓe goppiri école sababude ɗum ɗon, sabu réforme changera ko au niveau supérieur. ɗum noon bandiraɓe mbatte hakkillaji e koye mon. Donc sababude kalis hoto tadde neɗɗo yeyde ndimagu muɗum, sababude kalis hoto tadde neɗɗo hadde ɗum moftude hurum muɗum. Bandiraɓe Ousmane Hammadi hande darotonoɗo hanki ene yima ɓaleɓe no mbayi hiiɗede e Mauritanie, dartotoɗo hande ene wiya ko Abdoul Aziz waɗi ko ene wondi hen. Abdoul Aziz mo ganduɗa nana Fouta hefta guese Foutankoɓe. Abdoul Aziz guila are Mauritanie wofɗi Mauritanie koko laƴanno e temps ardiɓe ɓennuɓeɓe. Abdoul Aziz ari jokkiti koyngal gongal Mauritanie nana wofɗi. Hande noon Abdoul Aziz wiya ene yaaha ene waɗoya indépendance keheɗinaɓe fonnoɓe salade. Hande Ousmane Hammadi daro wiya ene ƴetta e dow responsabilité gorgol naɓe foof e wonde ene paari jaɓɓade mo ganduɗa oɗo wiiteɗo hoorejo garɗo jokkidde tampunoɓe leydi mum, biɗo ko président wasɓe taw noon ko basɗo président. bandiraɓe fof mbattan hakkillaji e koye moɗon. Gorgol naɓe onon kaldanmi on meeɗa jabde yaware, kadi mboɗo andi kadi on jaɓata yaware ha joni kadi ko ɗon gonɗon. Paame wonde ko arate mon ene funta mon ko arate mon ene adda koppereje ene sooda ndimagu mon ko, paame haydara ala ko nafata on. Ndimagu wawi ɗum laabi temedere, saabu ko heddi ko mboɗo sikki neɗɗo a wawa jaggude gañoma tefamo ha gantuɗa wonta guiɗo ma gonta guiɗo makko. Surtout noon ɓeɗo safalɓe hakkude men e safalɓe ɓe. So tawi Abdoul Aziz ene yiiɗi yiiɗede e ɓaleɓe ɓe yo jaggu o régla caɗele gonnoɗe ɗon e ɓaleɓe ɓe, saabu omo andi warnoɓe événement, omo andi militareɓe warnoɓe ñande 27 novembre. So tawi o wi omo jokkita ha joni weltare e 28 novembre, minen walla min goɗɗo baɗo no mbami foof jaɓata on fête, weltata ko on fête, par ce que 28 novembre wona weltare ɓaleɓe. 28 novembre ko sunare ɓaleɓe ko ɓiɓɓe Mauritanie mo ardi laamade e Mauritanie laamori wonde woɗeɓe ɓaleɓe fof ko gotum, o rendat e ɓaleɓe sunare nde ɗon. ɗum noon bandiraɓe on calminama on juurama. Kono Ousmane Hammadi jam fima leñol. Ousmane Hammadi ganduɗa so tawi holto fijanno o foɓɓane kalto fiji, min wi yo wedde kaaƴe. Saabu noon kanko joni o wonti nalanke ɗaminiɗo, nalanke gontuɗo gawlo safalɓe. ɗum noon minen hay goto wattata min gawlo safalɓe. On calminama on juurama.